Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Yawo Pindi TV min calmini on ɗum awɗon wonde duude Baba Adama nde kala min bisimmonde kelle gaɗane roɓene jayndeji altine tati lewru février 2025 bisimilla mon kelle gaɗane roɓindu jayndeji men puɗɗoro kelle gaɗane roɓindu jayndeji subaka hande o puɗɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jande Le Soleil ɓe garti koyon journée de mobilisation citoyenne setal sunu rewmi ñalawma gendiji kalfinaɗo sénare e laɓɓal leydi Sénégal mo wowi wadde lewru kala kanko hoorejo leydi ndi ɓe garti noon yiide wonande maɓe dartinɗen golle beele wawde miijade miijoji jumtuɗi ko wittino e on ne ñalawma e ngol koylol jeeɗiɓiwol ngol ganduɗa waɗi aset jaltuɗo toon to Guédiawaye jayde L'As quotidien ɓe garti koye alhaali Farba Ngom caggal Espagne Côte d'Ivoire ne naati e dinguiral ngal seppude ngam wadde moɓodire juljultodirde banggue e banggue aduna o ngam nagorande député maire des Agnam Farba Ngom ɓe garti e maître Moussa Diop kamɓe L'As quotidien maître Moussa Diop arti e fannu no peccugol walla damorde ɗen koppareji lamgu iti tottude ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui lorino hitan 2021 2024 kanko maître Moussa Diop holliti wasde e yadude e gueɗe ɗe no jartani holliti so tawi ko ɗum damorde alay saago fonno hande feccude ɗum ko ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui ñawoje leydi Sénégal jayinde le verdict ɓe garti koye zoom sur le rapport de la Cour des comptes qui va encore secouer le pays ɓe garti noon koye on rapport Cour des comptes o hollit ɓe kolliti le verdict so tawi ɗum yalti hen joga kulhuli filñitere wonande leydi ndi kono ɓe garti e appel téléphonique mbiyen jokkodiral lamɗo leydi Sénégal kam e lamɗo leydi mo Rwanda Paul Kagame jayde l'info ɓe garti kamɓe koye des mesures attaquées dans la forme et le fond ɗum noon yetno koye assistance aux victimes des événements de 2021 2024 ɓen ɓe ganduɗa ko lorinoɓe hitan 2021 2024 ngam wawde totturde ɗumen damordi ɓesguji ɗi wasi ɗum e yonnude hen maître Moussa Diop arti yiide so tawi ko ngam moƴƴinde ko yete ko laamu hay ko yete ko rupture en namdi sénare to banggue wonande jeyrendo kono kadi so tawi damorde foti yaltude ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni ex détenu en alay saago laamu ngu ko kay tigui fonno tottude ɗum ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe e lawol ñawoje leydi Sénégal ko noon ne goto e ɓen ɓe ganduɗa ko jeenoɓe collectif des ex détenus mo ganduɗa ko Sidi Jettaɗo Kunta jaaɗo e on collectif o holliti temedere ujunere ala ko wawi e wawde ha joni safrude kono kadi ɗum wonata ko yete ko ballal ngam ɓe mbawa yejjidde ɗum koɓe gurno eɗen kitale bennude jayde l'info arti hen jayde le républicain ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe yadiɓe Cheikh Oumar Anne ko kamɓe tigui dutti teddugal kanko Cheikh Oumar Anne moɓe kolliti ko darogal kono kadi ko ɗum ha joni ko yiyete ko neɗɗo wonande ha joni koɓe mbiyata ko darogal mabɓe kono kadi ko timtorgal mabɓe to banggue fandu dawrugol kamɓe sukaɓe ɓe koye gande sangue ɓe kolliti wonde ɓe jaɓata kono kadi maɓe darto ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui ittata e kala saaha haalullaji hani e yoga e won presse en ɓe ganduɗa ko kañumen e yamiroɓe mumen maɓe darto ngam huccidde mumen ɓen ɓe ganduɗa ko haaloɓe haalullaji kamtorinde fewde omo ganduɗa ko député maire mo Dioum Cheikh Oumar Anne jayde li quotidien ɓe garti koye au Sénégal et dans la diaspora ralliement massif au combat de Farba leydi ndi hay bawol leydi Sénégal banggue bang moɓodire nana denta ngam nagorande omo ganduɗa ko député maire des Agnam Farba Ngom kono li quotidien arti e jeddugol Amadou Ba gardiɗo nouvelle responsabilité sangane tuma wattodiral mum e nguɗo laamu holliti noon ko hande ɓe ɓuuri heddade e opposition kanko e Cheikh Oumar Anne kono kadi ɓe garti e yonnude ɓen ɓe ganduɗa ko dariɓe ngam daranade Farba Ngom sukaɓe Agnam ha e diwan mo Matam ɓe ganduɗa hande ko dariɓe ngam daranade Farba Ngom député maire mo Agnam kono ɓe garti e alhaali Farba Ngom e yiide l'évidence ɓen ɓe ganduɗa ko yadiɓe Farba Ngom caggal leydi France Agnam ha ɗo e nder leydi Sénégal ko nonde kadi toon to Espagne Côte d'Ivoire kañum ne naati e dinguiral ngal o saaha toon to leydi Paris lamorgo leydi France mi kolliti wonande naɗa e keɓogol wadde moɓodiral ngam nagorande kanko député maire des Agnam Farba Ngom jayde l'observateur ɓe garti koye la famille de Sonko menacé de mort goto ɓe ganduɗa koɓe kolliti ko kañum tigui joofi toon to galle ɓe ganduɗa ene tawe toon jinnaɗo mawɗo jagorɗe premier ministre Ousmane Sonko e ngal ɗo leegal biyetegal Aslem Nema toon to
Ziguinchor tawi ko ƴattoje hay hallulaji kamtorinde fewde e on galle sabi pawgol makko jungo kono ɓe garti e on mo ganduɗa ko kay tigi mo yettode mum woni Ndiaye ingénieur informaticien ko lidi pawaɗo jungo tawi ko on tawra on auto 4x4 e gollorgal tawi ko société Ecotra jayinde l'observateur ari hen kono ɓe garti e alhaali Farba Ngom oɗo saaha noon bang yoy bang moɓodire nana mbaɗe leydi ndi hay bowol leydi Sénégal gam seppude comme e nangorande o mo ganduɗa ko Farba Ngom maire mo Agnam kamɓe l'observateur ɓe garti e alhaali West Africa Energy Samuel Sarr e Daoud Dia ko kañumen tigi bindi batake gam dañe ko yete ko administrateur provisoire. Jayinde Tribune ɓe garti ko les casseurs indemnisés, les forces de défense et de sécurité blessés lors des événements zappis, les investisseurs oubliés kamɓe Tribune ɓe kolliti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kay kelatno gujji duppi ko kañumen totta damordi ɓen ɓe ganduɗa ko gañiɓe kam e joguinoɓe nden kay kisal ko kañumen jeysila ñu jejjita hani e ɓen ɓe ganduɗa ko joguinoɓe golle walla gollotonoɓe joguiɓe cuuɗi gollorɗe ɗo e leydi Sénégal kañumen jejjitama e ndin damordi ɓe garti e goto ɓe ganduɗa ko commandant en holliti sitinno wonano ballal jogiiɓe nden kay kisal leydi Sénégal e ɗin duuɓi ɓennuɗi e ɗin janguji bannoɗi e hitande 2021 tawanno ko oɗo saaha leydi Sénégal nana e leydi o arti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui duppuno sestu toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar yidde mumen ko yaade toon to DAF duppude ɗum kono kadi ɓe nude ha toon to direction des élections. Jayinde Les Échos ɓe garti koye diaspora mbaɗi moɓodire gam nagorande Farba Ngom ɓe koliti caggal Espagne leydi Côte d'Ivoire naati e dinguiral ha toon to lamorgo leydi France Paris kañumen nayi keɓugal gam wadde ko yete ko seppo mumen ɓe garti kamɓe Les Échos e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni konikoɓe leydi France hande oɗo saaha nane keɓugal wawde ruttade toon to leyɗele mumen France kono noon nden ngol jagol tijja ha laaɓa gam ɓe wawa ummade ɗo e leydi Sénégal koye lewru septembre. Jayinde Walf Quotidien ɓe garti koyon ñalawma gendi tawi ko tiriniraɗo senare laaɓal leydi ndi Diomaye ranso bale kanko horejo leydi ndi o ɓaggi bale makko ko wadde pause gam tigi wawde ɓulnade miijoji jumtuɗi ko yettuno e on ñalawma kono ɓe garti kamɓe Walf Quotidien ñalawma tawtude ñalawma bandum Walf Quotidien arti koye siftorde tati lewru février ko nden tigi kanko gonnoɗo horejo leydi Sénégal Macky Sall dirtinno sumgoji lefol laamu. Jayinde L'éveil ɓe garti koye on ñalawma gendira tawi ko tirinaɗo senare laaɓal leydi Sénégal kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko o holliti miijoji ne poti ɓulnede gam wawde yaltinde hen ko yete ko tawi ko catal en ganduɗa ana wawa ha joni addude ko yete ko faggudu. Ɓe garti e marché mo ganduɗa ko cumnoɗo toon to Gawlak ɓe ganduɗa ko jayiraɓe hen ɓe kolliti laamu ngu alay saago mbawa ƴewtade jeere nde Kaolack. Jayinde Le Quotidien ɓe garti koye on indemnisation des détenus des victimes de 2021-2024 des chèques et des questions ɓe garti noon ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jogori totede ndi damurde ɗi ganduɗa hande oɗo saaha ɗum woni ko yardete atawi ɗo e nder leydi Sénégal. Maître Moussa Diop holliti so tawi damurde waɗi tottude ɓeɗon ko laamu ha ɓuuri tengtude joguiɓe ñawoje leydi Sénégal ko kañumen ponno sarwude ɗen gueɗe kono wawde ƴewtidade ɗum ko noon juge dem arti e wadde yonnude noon no gueɗe ɗe mbaɗira holliti noon ɗum fota waɗede gueɗe dawrugol ko noon ne Abdou Mbow arti e yiide wonande oɗo saaha noon laamu ngu ko kay dari wawde wadde indemnisé kam e welnarde ɓen ɓe ganduɗa ko kay ɗoftuno hanki Ousmane Sonko e nden haare ɓen duppannoɓe gujji keeli ko kañumen tigui jogori totede koperejo rendo ngo ganduɗa ko dendade ɗi leydi Sénégal. Bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe a Yawo Pindi TV ɗum woni ko min ɗo min nomone kelle gadande robindo jandeji e subaka hande o min dokkon aadi talata janggo so hawre welede Allah.